Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ustaz, on weltanaama fota. Mi torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah lanɗo waɗan on joddi muɗum ɗin e aljanna, waɗana on ko mandanke mon moƴƴe, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yo Allahu lanɗo on ɓeydu ganndal ngal, o hisina on, o hisindina on e karamokooɓe luttuɓe ɓen fof. O okkora men menen kadi ganndal, o waɗa men yimɓe nanuɓe yewtere ko yewtuɗon kon ɗo, jaɓa, gollitira ko ɓuri kon moƴƴude e yewtere nden e nafooreeji ɗin, e woɗɗito haɗooreeji ɗin kadi. Haray on weltanaama fota fota, jamaa on fof weltanaama. Mi anndaa so tawi aray ɓaatan on poorike, so tawi waawi waɗde lannde ɗen maa so tawi ko honno. No waawi ƴettugol seeɗaaji, si on tigi non anndaa, mi hollita on kadi maranende Docteur Wuure. Inchallah. Naam, haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, no anndirɗon non, haray kala faalaaɓe waɗde lannde, haray no waawi waɗde étoile 61 ma star 61, haray ma hoodere nden waɗa 61, haray inchallah, haray ko ɗe ŋuttude lannde ɗen ɗo, ɗe yeru o ko Allahu lanɗo on hoddirani en. Haray ko adii kon kadi hiɗen hollita e jamaa on buy arno ko privé lannditi e wonde haray lannde ɗen alaa juutineede. E ko tawde non haray saa'iiji ɗin no raɓɓiɗi, haray programmeji ɗin no ɗuuɗi, ko ɗum waɗi lannde ɗen alaa juutineede. Haray meɗen yaafino e mooɗon fota, inchallah. Haray en ndaaray ko programme honɗum ƴetten fii on programme ɗon, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hiire jam, ustaz en. Naam. Naam, haray lanndugal an ngal ɗo, si tawii hara mawɓe on tigi ɓen ɓe feƴƴinii, on tigi no bonnunoo ɓe, haray ko honno gerdata ɗon? Inchallah. Naam, haray ustaz en heɗitii ɗum, inchallah. Awa, bismillah, wassalatu. Naam, aywa. Haray ko o tigi aran nun ɗum taw ko yo ninsu, ɓayde haray o tigi ninsi ko waɗi kon, o toro Allah yo Allah yaafo ɓe. Hiɓe jogii jaajiraaɓe maa miññiraaɓe neene gooto, yo o tigi fewtu ɓen ɗon, o ne'anoo ɓe, o moƴƴo e maɓɓe. Donc, si tawi woni o tigi bonni mawɓe muɗum ɓe haa ɓe feƴƴini, marche arrière alaa ɓawti ɓe feƴƴinde. Kono non, neene gootooɓe maɓɓe ɓen no ton, banndiraaɓe maɓɓe ɓen, yo o tigi fewtu ɓen ɗon, o moƴƴo e maɓɓe, o toro Allah yo Allah yaafano mo ko o waɗi kon, o toro Allah yo Allah yaafano ɓe kamɓe kadi feƴƴinɓe ɓen. Billahi to. Naalaa ɗon, ustaz en hiri. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ah, hiire jam. Alhamdulillah. Ah, ustaz. Alhamdulillah, yettude Allah. Ah, mi weltike. Ah, mi jentike yewtore nden ɗo, mi weltike moƴƴa. Allah jaaraama. On ganda ngam, men faaminama menen kadi. Haray ko lande ɗiɗi ɗum mari comme lando ɗo. Landa arnal ngal ko ɓay innama jooni fii o affaire o ƴettugol. Jooni wona minen ko ɓira men yeeyata, ɓira men yeeyata waɗa e koopoy. Donc, ɓira on non, waɗugol on non ko koopoy, prix mo mi yeeyayno on. Jooni ɓira on ƴawi, woni jooni double prix on. Donc, wona ƴettugol ɗum waɗa koopoy ɗon. Tata hara, ƴeew exemple, koopu ngun ko 100 men yeeyno, hara ko heewi. Jooni, client ɓen toujours ɓe wowti sodgol ngol 100. Jooni, est-ce que hara si min waɗi ɗon feccere koopu ngun, min ombi ɗon, tawi woni hara ɗum ɗon dagori ɗon, maa so tawi dagaaki? Ɓe, mi faamaali, ɗuy ton e ko wowɗo waɗde kon? Ah, jooni, wala ko, wala ɗum tan ko wowi waɗde ɗon. Parce que hara jooni client ɓen toujours ko prix, kamɓe ko prix 100 ɓe soodirta quoi. Jooni, mo, jooni tawi woni hara mo ɗoyti ɗon waɗa jooni feccere ko no woodi buy wonɓe waɗde. Hoti acciti waɗde fii ɓay, parce que inni ma lanndo taw. Ɓay inna o ƴettugol ngol sa timminaali tun, haray, anndi haray moƴƴa, mannaaki. Gasi. Haray ko nooti. Ɓe won ɗon soodude e juuɗe mum ɗon ɓen. Ko saako on ɓe ɓeydi prix mum double ka? Allo? Ah, prix saako on ɓe ɓeydi. Minen ɓe moƴƴina ɗum ɓiran konti kosam moƴƴi, ɓe moƴƴina kosam quoi, ɓe ɓeta koopoy, ɓe omba, ɓe yeeya. Ko ɗum noon mi faami, ɓe ɓeydi. Jooni innen saako on, hari no yeeyde 100 000, jooni o yeeyaama 200 000. 200 000, wa. On faami ka? Ko ɗum ka? Woni kamɓe ɓe ɗuytaali saako on, ɓe ɓeydu prix on. Onon kadi wota on ɗuytu ko ƴettirte kon, ɓeyde prix on. On sooday ko e hoore ɗum ɗon. Ah, ok. Ko noon haaniri, ko noon haaniri. Woni kamɓe ɓe hersaali, ɓe hulaali, ɓe ɗuytaali saaku on. Ɓe yeeyi on saaku on e misal 50 kilos e 100 000 ɓe yeeyaynoo on. Ɓe waɗi 50 kilos 200 000. Ɓe ɓeydaali, ɓe ɗuytaali saaku on, kono ɓe ɓeydi prix on double. Onon kadi, to on ɗuytu ko ettetee kon, ɓeyde prix on double. Taw on hulu perdugol client. Jooni, deuxième question on ko applicatif on ɗon, ko applicatif on no wiya 00 VPN. Ko naata, naati ko Play Store, a yiyay ko ɗon e applicatif o. Sa télécharge koy, ɗum ɗon ko ɗum wanna ko réseau, ɗum trafic on, trafic réseau, ɗum, sa ɗum anni, sa télécharge koy ko lantuma serviteur. Donc, no min mi heɓi goɗɗo waawata lan uddande serviteur on, serviteur makko on. Jooni, est-ce que utilise gon hara on réseau ɗon? Parce que ɗum ɗon hara sa naati, a utilise réseau, kala réseau ji États-Unis, réseau ji pays ji Europe en darara, fayda konti a gasta ɗum, a gasta ɗum crédit fof. Jooni, est-ce que a wona utilise gon sigari ɗon ɗum anni? Parce que mi lanndi ko on so tawi woni kanko on, o illa, kanko o wiila on utilise gon on no hulɓini. Woɓɓe inna no hulɓini, woɓɓe inna hulɓinaaki. Donc, mi anndaa so ɗum so on ɓe defi ɗum. Mi faami lanndal ngal. Taaniraawo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, inneteeɗo Alhasan on, Alhasan ibnu Ali, imo fili hadis, hadis on no weli yiɗi ko Arbauna Nawawi. O inni wo, hino tawa e ko hunji e juuɗe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Da ma yaribuka ila ma la yaribuka." Selu ko sikkitiɗaa kon, waɗa ko hooliɗaa kon. Donc, si tawi woni kanko tigi o inni on no hulɓini, ko ɗum o tigi ukkanta juuɗe mum ɗen ko hulɓini ɗon. Allah daali ka Alqur'an, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Wota on waɗu juuɗe mon ɗen ka halkata on. Kanko tigi o inni no hulɓini. Donc, haray ɗum ɗon ko o tigi selu ko ɗum ɓuri moƴƴude, si o tigi si inni no hulɓini. Si tawi noon woni ko ano sifa Viber e Imo en ni, ko inna ko ya waɗu internet ɗon on feƴƴay. A nodda e Afrique en fof eɗe weltori application ko kamɓe moƴƴiniri noon. Kono noon si tawi goɗɗo inni no hulɓini, ɗum ɗon holli on laaɓa, ka laaɓa ɗon sele. Min ko ɗum ɗon mi yamirta on. Ah, ok, jarama, lokko baraji. Aleykum salam tula, salamu aleykum. Eywa, on jarama, o weltanama, inchallah. Salamu aleykum. Ɓe numéro mo lannitori ɗo ɗen 353. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Na ala toon? Alhamdulillah, haray ustaz en heɗiti on ɗon. Assalamu aleykum, ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jarama fota, min weltori yewtere nde nani, yo Allah lanɗo waɗu men nani jaɓi gollitiri. Amin, en fof. Onon kadi okka on baraji ɗin ɓeydana en suga moɗon buy. Amin. Aray landal angal on ka mi nannan ɗo ma kala so tawi on tigi feƴƴini, so tawi himo acci jawdi haray no wawa ƴette ɗon o hajjane. Tawi haray ko jawdi ndi o maranno hoore makko ndin ka hara, par exemple, andi si woɓɓe feƴƴini ni, woɓɓe okkoray ni mbuuɗi, hara ɗin ɗon kan no waali. Haray ko wano honɗi e majji on wayte ƴetteede yoɓane on tigi? Well, si tawi woni, o feƴƴini himo acci jawdi, o yoɓe ñamaali makko ɗen. Ƴetti hara no hino yona, yoɓe ñamaale makko ɗen. Hino yona ko hajjirano e, hara hino moƴƴi ha. Awa. Hayo, ko ɗum ɗo woni ko landa. Jawdi makko ndin kanko. Awa. Ndiɗa ko arnde e ɓaawo makko kon ko wona okkeede ɗon. Ko okka ɗon, o aray ɓe ndaarta e famille on no hatto jini walliteede, ɓe walliti famille on no ɓe feƴƴinira e ɓaawo maɓɓe. Ok. Ena ndin ɗon wona ƴetteede, e inne hino hajjanoyeede ɓe hina, no mi faamiri non. Awa. Landal mon ngal. Awa, salla de. Tawi wano, par exemple, aray mo jogani noon kono hara ko neena gooto e makko, ɓen ɗon inni okki, hara jawdi makko lutti ɗum ɗon ɗin, ɓe waawi ɗum ɗo waɗangol mo fii hajju on. E waɗangol mo hajju on ko so tawi hino yona. Sina noon mo acci rona e ɓe ɓaawo. So tawi hino woodi ko yona buy. Ko ɗum wona wowlede fii muɗum. Sina ƴettugol ndin ɗon hajjanoyamo hara ɓeyɗano maayde ɗa heege. Wawata marsude ma tata ɓimbinde ñande koye ɓe yaltu fii sabilillahi ka quartier ji. Ko mo mari 1 euro ma 2 euro kammi. Ok, awa. Awa, on jaarama, albarka, Allah hokku baraaji ɗi. Amin. Assalamu aleykum. Aleykum salam, haray o weltanaama noon kadi. Taw mbiɗo uttande hekkitiiɓe ɗo ɗen, mbiɗo anndintina kala faalaaɓe naatude nder gaare no waawi waɗde étoile 61 ma star 61, inchallah. Haray ɓe numéro mo landitori ɗo ɗen 971. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. A, ustaz, mi heɗiti on ɗon. A, to en jaarama, ustaz. Allo, assalamu aleykum, ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, ɗum ko weltanagol ɗon fii bayana on, e lanndagol ɗon kadi lanndal fii, yewtidugol e boobo mum e nder wuurugol, c'est-à-dire hara ɗa naati changeande mo pampers, hara pampers on ka nder, hara ka changeanta mo ɗon, ka lootetee ɗon woni. Hara naa ka takkitetee wurgol njano ngon ɗon, hara ka lootetee ɗon woni yewtidugol ɗon e boobo mum, so tawi woni no sella. En ma nde ɗa loota mo, so tawi woni yewtidugol e makko ka nder wurgo ka lootata mo ton, so tawi woni no sella. Ma ɓenna e nder wurgo wowletaake. Wa billahi tawfiq. Ko tigi nata ko daro, wata yanu. E waɗir ni, deƴƴino. Ta sabunde naatu ka gite ma. Ko sifa ɗin wona yewtede ka hurgo ton, o tigi e boobo muɗum. Eyi. Wata bonnu ndiyan. A sifa ɗum wona yewtede ton, ɗum ɗon wona problème. Ko jantagol Alqur'an on ka hurgo, ko ɗum ɗo woni, ɗum ɗon no haɗa few. No harmina jantagol Alqur'an on, inde Allah nden ka hurgo. Kono deƴƴino wata yanu, wallinirɗa conci ma ɗin, wallin sabunde nden, ɗum ɗon wona problème. Awa, on jaaraama, hari ko lanndal an ngal non. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Awa. Aleykum salam wa rahmatullah, weltanaama inchallah. Haray, mi wuttan ɗo Nene Fatimata. Assalamu aleykum, ɓe naatirɓe ɗo email. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, haray ustaz en heɗiti on ɗon. Assalamu aleykum, ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, naam. Haray, na marɗo lanndal. Wona ni on na wondi ga e woɓɓe, kamɓe noon ko laamu ngu nga jonnata ɓe ɓira wona fii ɓira boobooɓe. Jooni noon boobooɓe amen ɓen duuɓi gootum ɓe jogii. On ñande o noddanno ɗo o, ko ɓiraaji nayi ɓe jonnata mo fii lewru ndun. Jooni noon boobo makko on o lannataa ɗin ɗo e nder lewru ndun, o tawi o yiltiray lan ɗi 10 euros wooturu. Ñanda noon si ɗum no selli. Ah, ɗum ɗo, si tawi no waalani on ko woni o yeytude kon, problème alaa e muɗum. E wonɗo soodude e wonɗo yeeyude, si tawi ɓe fotti, problème alaa e prix mo ɓe fotti o. Ko ɓurno noon moƴƴude, ko so tawi woni ɓay o okka, kanko kadi o okki on, haray ko ɗum ɗon ɓurno moƴƴude. Kono so tawi woni o yeeyi on, on ndaari o tawi no wonani on intérêt, on soodi. Ok, awa. Awa, ok, awa. Yani ustaz en faala faaminde on Nene Fatima. Assalamu aleykum. Nene Fatima. E ustaz en faala faaminde on kon ko okka ɗon daganike mo. Kon ko okka ɗon no daganii mo. Kala ko faala ko ɗum o watta kon ko okka ɗon. Haray, ɗum ɗon si mo faala o yeeyay, si mo faala o okkitiray, si mo faala o hibbay, haray no daganii mo, kanko jeyi. Ok, awa, jooni faaminike. On jaaraama. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Inchallah. Jazakumullahu khairan, Cheikhna. Haray ɗen uttana hikkitiiɓe ɓen ɗo. Haray ustaz, meɗen heɗi on tuma, maako ɗo yen fof to waray en fof, inchallah. Haray no problème, Cheikh. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, on jaaraama fota albarka batte maakuuli ɗin. Hari miɗo wondi ɗo e sukaaɓe, kono ɓe waaloyike. Haray ɗum ɗo kadi ɓeyditii men fota fota. Yo Allahu lanɗo on newnan men menen tigi ɗoftagol mawɓe ɓen, newnana en kadi ɓiɓɓe ɓen ɗoftagol en. Amiina. Haray yaafoɗon mi ɓeyta ɗo seeɗa ka ɓe sakkitiiɓe lanndaade naane fii wano yewtugol ka hurgo. Ɗon anndi woɓɓe nanay tun no inne ka hurgo wowletaake, haray, min mi innay ngonɗon senngo si tawii ko mokoba woni ka nder hurgo wonɗo huntude haaju mum, haray ko ɗon ɓura toŋeede wata on tigi wowlu. Haray, hara ɓeyditanon ɓe siga wano ɗum ɗon nii ɓay, haray menen meɗen yewtirtenoo non ɓe na ka nder hurgo wowletaake. Amma ko wonduɗo e payko e muɗum haray, e wano wowlugol nii ton kay menen rewɓe mbuyi amen kadi sintiray si fay ɓen waɗi ko boni, ma wi Allahu akbar, hara ko sigita ɗin ɗon dow woɓɓe ɓurata humpeede, o yaafoto naa non lanndal an ngal non mi anndintin tun ɗum ɗon. Haray ko honto woni ka sellata wowlugol ngol, e ko honto woni e ella alaa e wowlugol ngol. Parce que ko naatuɗo huntugol haaju mum, haray si hay boobon ari ka damal noddi mo, haanaa wowlude, ɓe wi'ay sontino itti conci mum ɗin. Haray malayka ɓen yi'ataa ɓanndu on tigi ɗum. On yaafoto non. Haray lanndal an ngal ko wano menen, hara, par exemple ni, suddiiɗo e duhiiɗo, hara ko ɓe banndiraaɓe, haray ɓen ɗon ɗiɗo, ko hombo ɓurata e ɗiggande mawɓe mum ɓen? Kaata haray hiɓe fota ka ɗiggangol mawɓe ɓen? Ɓen ɗon ɗiɗo, Si mi faami lanndal ngal, ko hombo duwa ɗiggalngol mawɓe mum ɓuri oya? Ɓuri oya, hara ko neene gootoɓe, kono oya ko duhiiɗo, oya ko suddiiɗo. Haray si tawi hiɓe fota ka haqqeeji, tottugol haqqeeji ɗin ka mawɓe maɓɓe ka tahara, ko hombo e maɓɓe ɓurata ɗoftagol moƴƴa? Hiɓe fota ter ɗoftagol, hiɓe fota ter. Hiɓe fota ter. Gasi ellala. Parce que waɗi ko mi lanndi, menen ko min pay ko ɓe innayno, ko duhiiɓe mari haqqe mawɓe mum, suddiiɗo si yehi haa fuɗɗike jibinde, hara hannde kadi an kadi biro ma on foti, a heɓi tampereeji, haray ko ɗum addi yo mi lanndito. Ɓay haray ko wano noon men nanayno no wowle ko on ti woni paykoy ɗo kan, on ti no nani yewtereeji buy ko yowondiri e mum. Kono haray haqqille ɗe no lutta tun e ƴeewugol ɗon, ɓay on ti kañum kadi jooni heɓi fayɓe. Naam. Gasi, ɗon, ɗi hadis on ko holli en kon, ko ɓe ɗiɗo kala. Suddiiɗo on e duhiiɗo on, ko mo kala ko waɗani mawɓe muɗum ɓen won, ko ɗum ɗon woni heɓude. No newrani mawɓe muɓe wo, ko ɗum woni heɓirde kadi njoddi ndin ka Allah. Wona fi o jiidike, ma ɗum gorko on kadi jiidike, ɗum yaara ton. Donc o jiidi kon, kanko kadi ko yo yoɓo e makko. Woni gorko on, woni duhiiɗo e suddiiɗo on. Ko no ardir non e maako Nelaaɗo goo sallallahu alayhi wa sallama, wondema, "Barru aba'akum", ɗofte neene mon e baaba moɗon, "tabarrukum abna'ukum", ɗofto on ɓiɓɓe moɗon ɓen. O ino hadis on ardiri non. Ɗofte neene mon e baaba moɗon, yo Allah yoɓitira yo ɓiɓɓe moɗon ɓen ɗofto on. Ay, mi waɗi mise ɗum ɗon e nder yewtere an nden tigi. Kono ko hedditi kon neene e baaba ko yon fowlotir. Ko yon fowlotir ɗoftagol ɓe. Ok, si faamike seeɗa? Fota, hokku baraaji ɗi waɗa. Eyi, faamike moƴƴi, alhamdulillah. On jaaraama fota, yo Allah waɗu njoddi aljannaare ɗo, weltanaama fof moɗon, barka. On jaaraama. Salamatullah. Onon kadi on jaaraama batte ko anndintinɗon kon ɗo. Haray kono Oustaz Mouhammad Saliou maaki ɗo ni, haray ko sellata, haray ko sellata ɗon ko ɓiɓɓe ɓen ɓe ɗiɗo kala. E ko ɓurɗo to'ude o ɓurta heɓude e barki kin, haray piiji tati ɗi heɓorta ko ƴoyre few, haray ɗi no tawa e majji barki. Barki heɓorta ko ƴoyre, gandal heɓorta ko ƴoyre, e aljanna heɓorta ko ƴoyre. Ɗiɗo fof ko ɗi ɗaɓɓeteeɗi. Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe fottuno e goɗɗo, himo wangaade ko suudu Kaaba, himo bambi yumma makko, himo wangadude e maɓɓe. Nelaaɗo e makko wangodi laabi jeeɗiɗi, Nelaaɗo weltanii mo ɓaa ɓe gayni, o tawoyi Nelaaɗo no tooli nokku goo, lanndii Nelaaɗo si ɓe yoɓitii yumma makko, ko yumma makko waɗani mo kon. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, ottande aranere nde yumma ma otti nden ko ɓe jibinta ma fuɗɗaaki nden ɗon tawa yoɓude nde ɗo. Haray goɗɗo waɗata goɗɗum haa o waawa yoɓude mo o makko ɓe yangi ko ɓe waɗi kon, surtout yumma makko. Haray ko wakkili ɗen wo, datti ɗen, dari ɗen fii maɓɓe, ngurdam maɓɓe ma mayde maɓɓe, haray fof, haray no fanɗi, inchallah. Jazakumullahu khairan. Haray ɓe ruttana sikkitiiɓe ɓen ɗo. Assalamu aleykum, Hajja Numu. Assalamu aleykum. E naatiiɓe ɗo email. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ha, on jaaraama bayano on. Allah hokku on baraaji ɗi, yoɓira on Jannatul Firdaus. Minen kadi, amin, min ɓurta wattande yila e mawɓe men, dankooɓe yeru ko min waawi ko yaafano en kadi mawɓe faatiiɓe ɓen. Amin. Ye, haray lanndal ngal a marɗo e lannde ɗiɗi, on yaafoto noon. E lanndal aranal ngal, wano ɗo min, yumman ɗo no wuuri, esiraaɓe an kadi rewɓe ɓen ɗo no wuuri. Kono haray wano moodi an ɗo ko kamɓe tun woni gorko ka biro maɓɓe. Donc haray lan nelda fayda kadi moyen on kadi ɗuuɗaa toon moƴƴe, fayda ko yeru ko moodi an naɓani ɓe wo dépense e ɗuma, alaa goɗɗo goo ko wallitooɓe. Jooni noon min kala miɗo marɗo wano banndiraaɓe worɓe e rewɓe, haray ɓe mo kala e maɓɓe no wakkili no neldudara yumman, on faami. Jooni noon ɗen, min ko mi neldata kon esiraaɓe an ɗa haray no ɓuri ɗuuɗude, ɓuri ko mi neldata yumman kon. Honno mi kalkelta min na, laandigo e waɗande yumma mum no moƴƴi, lan nelda ɓe fof, kono ɓeeɗa haray lan nelda ɓe fota. Si on ɗum fii wallitagol moodi an ko kamɓe tun, alaa kadi ko wallitooɓe. Si wano no bayana mo waɗɗon on ɗo jooni ɗen fii dankagol yumma muɗum. Haray ko on tigi danko yumma mum moƴƴa. Wano ɗon no mi wallitorta ɗo ni moodi hankene naɓangol yumma maɓɓe dépense ma ko raɓe sifa ɗin piiji. Haray ɗon ko honno ɗon Islam o wi'i, haray ko yumma mi ɓuranta waɗande, ka haray ko mi woni waɗande kadi ɓeeɗa kon, on kadi en laala. Bismillah. Ngal no. Ok, wa billahi tawfiq. Eɗen tori subhanahu wa ta'ala ko on ɗo wadde, ko yo Allah waɗu njoddi ndin njoddi aljanna. Ko jokkere en ɗam molanaɗam waɗangol e siraaɓe muɗum, yilto waɗana e biro muɗum. Ko huunde labande. Eyo, kono noon ko banndiraaɓe mon ɓe waɗani biro mon fop muɗum. Si tawi ɓe ɓuri on ko ɓe waɗani ɓe, ɓe ɓuri on joddi ndin ka Allah. Eyo, min naalnoyi on kuku ɓoggol ngol wonɗo waɗande ɓeeɗa ngol. Kono noon ko mawɓe moɗon ɓen woni ara nun ɗum taw ko landa yo on wallito. Mo kala waɗa nder ko waawi kon, si tawi ɓe mari ɓiɓɓe 10, si jeenayi waɗi oya waɗaali, ko jeenayi ɓe woni gajaade, kanko on ara o heɓaali. Donc wallitagol non esiraaɓe moɗon ɓen ko huunde labaande, ko huunde labaande. Kala marɗo feere yo ñentin sifa ɗum ɗo, ko sifa ɗum ɗo haana ñentineede. Haray ko waɗanɗon ɓe kon fof muɗum, on hettoya yeeso Allah. Ɗum ɗo kadi holliya honto yiɗuɗon mo wonduɗon e muɗum o. Yo Allah udditu arsikaaji ɗin ɓuri ni. Amina. Amina. Jazakumullah. Jaaraama. Haray, ok. Haray lanndal ɗiɗo banngal kadi ɗo ko wano mari ɗo pay kun duuɓi 6, mo arande duuɓi 7. Kenentaaji, fayda ko ɓuri e heewde kon, o wiyay ɗen mo faalaa men julnude. O mina yo salligo, o salligoyo. Kono mi anndataa si tawi o salligike moƴƴa, maa rawano si o yehi ni o waɗi ndiyan o laɓɓintinike moƴƴa, sifa ɗin piiji ɗon. Si mi lanndike mo noon maa mi ceki ɓanndu ndun, tawa hara fuu no ɓuuɓi, no salligi min on, kono haray mi anndaa tigi tigi ɓaa haray mi alaa ka nder wurgo. Oyna noon jooni meɗen o ara, oyna jooni mo faalaa men julnude, faalan anndi ko paykun togosun, kenen si mi iwtiri ɓaawo makko juulugol, wano so o yehi ka leydi ni o sujji, so o sujji ka leydi kono haray o alaa deƴƴinaade, hara mo waɗde mouvement, kadi o alaa kadi turude juɗɗen normal no goɗɗo duwa juulirde no waɗgo good position ko e julde nden. Hara o alaa waɗde ɗum. So tawi on tigi, wano noon ɗen, mi waɗi ɗum ñande goore, ɓaa men salmini, mi fuɗɗiti kadi julde an nden. O moni moƴƴa. O wi'i wo min mi jentotaako mo, wo ko kanko tun jentotoo lan. Wo ko maalen haray honno julla men. Awa, ñande goo kadi meɗen dari fii juulugol. Miɗo faamini, miɗo jokkude mo, kono min ka ɓernde am mi alaa mo jokkude. On anndi, meɗen dari fof, meɗen juulde, mi alaa mo jokkude. Jooni si hewtii min ka mi sujja, si tawi kanko ɗumannaaki, o yi'a min miɗo sujjide. Men salmini tun ɗen kadi, o inni, "Neene, you are not follow me." O inni, "O alaa lan, on alaa lan, on alaa iwtirde ɓaawo an. Hi? Onon on iwtiray kenen ti ɓaawo woɓɓe goo juulon." Jooni haray ɗon on tigi ko honno watta ɓaa haray mo waawi janngude, si ko futuro o janngay suuratuuji ɗin moƴƴa. Ko on tun haray mo memminaade ka julde. Gasi, wa billahi tawfiq, ko ɓuri moƴƴude kon on ɗon o duwa ka on julnugol, parce que himo mankini neediiji julde ɗin. Ara nun nun tawi no tawi neediiji julde ɗin deeƴugol. Donc onon tigi on maaki o alaa tabutude e muɗum, ka turagol haa moƴƴa, o alaa deƴƴinaade. Ɗum ɗon o duwa ka on julnugol, naa fii ko duuɓi ɗin fanɗi kon. Jannguɓe men ɓen, hiɗen jogii jannguɓe ɓe Allah okkori ganndal ka duuɓi fanɗuɗi. No tawa e maɓɓe wano Ibnu Hajar al Asqalani, ko e payku yaagal Allah okkori mo ganndal. No tawa e maɓɓe wano Imam Ahmad, e payku yaagal Allah okkori ɓe ganndal. Haa ni sifa muɗum no woodi buy. Kono noon ko yo taw tigi no anndi ñaawooje ɗen fof muɗum. Ñande go'o, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yii goɗɗo hino juula, o juuli haa o gayni, o ari o tawi ɓe ka ɓe jooɗi, ɓe maaki, "Yaw juula, a juulaali." O yehi o juuloyi kadi no o juulir non. O arti kadi ɓe maaki, "Yahu juula, a juulaali." O yehi ka tammu, ɓe maaki, "Yahu juula, a juulaali." O inni wondema, "Mi wondirii on nuluɗo ma e hoore goonga, walladhi ba'athaka bil haqq. Mi waawataa moƴƴinde julde an nden ɓuri ɗum ɗo." Ɗum ɗuma Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, si a ɗa juulude, si ta salligike haa moƴƴi, ko duwa ɗon contrôle gol ngol taw ɗum ɗon ka suudu, ndaaron si tawi salligi makko on no selli. Onon tigi on maaki on anndaa si tawi no timmi. Donc ɗon on ino heddi ko erreur goo non. Afwan. Donc si tawi ɗon on feƴƴi, Nelaaɗo ɓe maaki, ko yayno Allahu akbar, haa daroɗaa hiɗa deeƴi. Jannga ko Allah newnan ma e janngu ɓaawo Fatiha on. On tuma tunna Allahu akbar. Janngira ni subhana rabbiyal azim, deeƴa jannga ɗum ɗon laaɓi tati. Inna sami Allahu liman hamida. Haa hewta ka assalamu aleykum, haray ɗa deeƴi, juulira doy, doy, doy. Donc suka mon on hino mankini ɗum ɗon. Naam. Kono noon Nelaaɗo maa kan no wooɗa, "Idhhab wa salli fa innaka lam tusalli." Yaw juula a juulaali. Donc artiren ñaawoore nden ɗon. Suka mo ɗon o nayo seyti, o hewtaali taw julnugol on. Mo faala on julnude, holle mo ɗum ɗo e ɗum ɗo e mo duwa timmingol. Naam, awa. Naam. Awa, nanike, inchallah, njaaraama fota, Allah hokku on baraaji ɗin. E no fottindiren ɗo ni kanna makko, o fottindiren noon kadi ka aakhira makko, ka jannatu makko Firdaws. On njaaraama. Jazakumullahu khairan. Ok. Naam, haray ɗon, haray kadi fewndo ɗo, o anndari bonnayɗi ɗin julde, ma moƴƴinayɗi ɗin julde. Haray kadi ko e duuɓi ɗi Nelaaɗo maaki ɗi yo ekkite julde, ko e ɗin o woni taw. Haray ko ustaade ɓurata, ko ustaade maako ɗo. Haray ko wattude ɗum ɗon fota fota. Hara ko nayon noon yon, e yon terto mo, woɗɗoɗon mo haa o accita kon ko fuɗɗi ɗon ɗen, e ko yon continue mo e ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗo woni ko wasiya ɗum, inchallah. Yo Allah tabintin mo e mum, waɗa mo ɓiɗɗo moƴƴuɗo, waɗa mo sagata hunjotooɗo deftere Allah nden, gollitira kadi. Assalamu aleykum. Amiin, ya Rabbi. Amiin. Haray ɗe nguttan de hekkitiiɓe ɓen ɗo. Assalamu aleykum, nene Zeynab. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama batte yewtere nden. Allah hokku baraaji ɗin. E haray min ko lanndal mi nela, e ko woɓɓe gon ko nela wonɓe ko men, wo famille on haray no ukkondiri ton, problème ji no heewi ko galle ton moƴƴa. Ne duwiɓe ɓen feƴƴini jooni noon sonnaaɓe ɓen no ñaaɗi. Ɓiɓɓe maɓɓe mara ɓiɓɓe ɗiɗo sagataaɓe ɓen no jombi kono ɓe haɓidi e rewɓe ɓen, ɓen rewɓe ɓen ɗiɗo kala yalti ko galle ton. Yummiraaɓe ɓen no fiddi hamɓe sonkay, ɓe mari seytaane moƴƴa non. Jooni noon e sagataa maɓɓe gooto, e ko boboojo oya on noon wowlay. Jooni noon ɓen ɗo kana ko galle ton ɗen. Ko gere wingiri waɗi haa rewɓe ɓen ɗon ɓe yehi. Jooni noon wo ɓe faala, on jaajiraawo njano wo mo faala addude ton goɗɗo ko galle ton wo ko jannga Qur'an, e ɓe itta sadaka, ɓe ndaara si seytaane on ñippoto ko galle ton. Waray kon ɗum sariya Islaam on inni ɗum ɗon. Bismillahi wa billahi tawfiq. Windaaki hay nokku sifa ɗum ɗon, noddugol yimɓe ko ara jannga Alqur'aana ka suudu ton. Ko neeniraaɓe ɓe tawata no ñaaɗi ɓen, ko ɓen haana yewteede fii Allah. Eyyo, ko ɓen haana yewtireede fii Allah, ɓe faama ko ɓe yewta kon kadi. Ko Allah no tippini Alqur'aana e meɗen, Nelaaɗo no acciri en sunna maɓɓe. Ɓe maaki wondema, "Taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada." Miɗo acciri on piiji ɗiɗi, si tawi woni on jogitike ɗin ɗo, on majjata. Kitabullah, deftere Allah nden, wa sunnati, e sunna an on. Jooni non he nder ɗin ɗon ɗiɗi, yamirooje e yo o tigi waɗu, e yamiroore yo o tigi accu. Fof hino nder ton ka nder Alqur'aana, hino ka hadisaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. E misal, sen inni yennugol, yennugol no haɗaa e ka Alqur'aana, ka sunna. Si tawi en inni bonagol e goɗɗo, hino haɗaa ka Alqur'aana e ka sunna. Oyi, si tawi woni ko fii teddingol goɗɗo, hino yamira ka Alqur'aana e ka sunna. Ɗii ɗoo, ɓen ɗon ɓe maakane ɗin ɗon, e ɓe faama ɗum ɗon, ɓe huutora ɗum ɗon. Oyi. Ɓe yewtaama, ɓe alaa jaɓude ɓaa fayda ni, hay gurdam mawɓe ɓen ni fayda. Jooni ɗum ɓurii fayda. Min wona e woni jooni ɓurii wona duuɓi 30, ko noon ɓe woni ngon sonko ɗon e on fiidugol ɗon, on seytaane ɗon geraama, yimɓe ɓen fof wowli han woniri ni ɓe accitaari. Jooni noon haray mawɓe ɓen piiji buy waɗayno sabu taa ko mawɓe ɓen ko wonnoo ɗon ɓe accira, kono jooni noon ko ɓen feƴƴinno ɓurtu tun jooni seytaane on fof wowli han wo haray ko ɗum ɗon waɗi si ɓe faalanoo ɗum ɗa. Si tawi aɗa sariya on no yamiri ɗum ɗon, si naa ɗum haray. Sariya on yamira yo ɓe noddu goɗɗo ko ara jannga Alqur'aana ka nder suudu. Ittugol sadaka on kadi noon haray. Ittugol sadaka fii mawɓe feƴƴinɓe ɓen, sariya on hino yamiri o tigi. Fii haray ko yo ɓe ɗa ɗon fiyo a rettugol Miɗo arde. Kirtani, awa. Miɗo arde, miɗo arde. Ittugol sadaka fii feƴƴinɓe ɓen, sariya no newni fii ittugol fii feƴƴinɓe ɓen. Si tawi no woni ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, hino waawi toragol Allah, anniyo, miɗo waɗde nde huunde ɗo, woni ko immagol, surtout noon ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, immagol jemma, juula, toro Allah, yo Allah sansu ɓernde maɓɓe nden, watta ɓe, ɓe tawata hara ɓe wondete. Si tawi noon ɓe weltini ɓernde miskino kadi, fiyo yo Allah sansu ɓerɗe ɓeeɗa ɗen hino moƴƴi. Kono noddugol jamma on ɗo meɗen ittude sadaka fiyo Allah yiltu ɓernde kaari nden o way ɗum ɗo mi yi'aali, mi nanaali kadi jannguɓe men ɓen no waɗi, mi nanaali kadi mi yi'aali ko winndi ka nder defte, mi mutaaki non gandal. Kono noon immagol jemma toro Allah, yo Allah change ɓernde o tigi nden hino waɗee. Sifano Abu Hurayra non, ñande go'o, biro makko tawi vraiment ɓe yiɗaa ko ɓiɗɗo maɓɓe on jokki Nelaaɗo kon. O wi, o maapi. Kanko o noddaali ko jannga Alqur'aana ka nder suudu, o ittaali sadaka o jonni yimɓe, ko ari ka Nelaaɗo, inni Nelaaɗo torane lan Allah, yo Allah waɗu sansu ɓernde neene nden, waɗa ɓernde moƴƴunde, ɓe naata l'islam. Nelaaɗo torani Abu Hurayra, yumma maɓɓe ɓe naati ka l'islam. Ɗa non o tigi immo jemma juula o toro Allah. Hay fus alaa ko goɗɗo e men bonni Allah haa tawata o faalaaka o tigi. Ɗo ya noddu goɗɗo goo waɗanama ɗon l'istikhara, ko duwaaka. Ya noddu goɗɗo o waɗane. Waɗan hoore ma istikhara. Toroɗa Allah, jimmoɗa jemma juula Allah. Mawɓe am ɓen ko ni ɓe wayi. Allah sansu ɓernde maɓɓe nden. Tuulla e ley e honde ka sujjuɗa ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, ko neɗɗo ɓuri ɓattaade Allah ka o sujji ɗon. Ka sujjuɗa ɗon toroɗa Allah, Allah sansu ɓernde neene nden. Allah sansu ɓernde neene amen nden. E bawgal Allah, Allah change. Kono noddugol goo ka suudu ko hara jannga ka Alqur'aana winndaaki. No gasa noon Cheikh Abdallah, ɓe ɓeyditana en noon, no gasa hara ko mi woni yi'aali. No, on jaaraama, albarka, Allah ko baraaji. Naam, haray ɗon feƴƴata ko maakuru ɗon ɗen Cheikh Mamadou Saliou. Haray ko ɓeyden ɓe wasiyagol ko ndaarugol kadi si neeniraaɓe ɓen jaɓay seenagol wono ko yewtereeji Islam watte ɗon. Si ko wano Conakry ɓe woni, wono ko darsuuji Docteur Mamadou Wuri, e ndaara wono karamokooɓe kadi, e yeɗɗuɓe nananteeɓe, e hollindira ɓe, ɓe yewta ɓe piiji fii Allah. E goɗɗo kadi ko o ñaaɗi o, haray mo mari giɗo. Goɗɗo ko boni jikku o, hay feetuɗo no mari njaatigi. Feetuɗo, haray mo mari njaatigi. Ndaara njaatigiiɓe maɓɓe ɓen, yewta ɓe, yo ɓe yewtu ɓe. Ndaara sifa ɗin nooneeji ɗon. Ndaara piiji welayɗi ɓe kadi waɗana ɓe ɗin, sagataaɓe ɓen kadi, e muñño, ko haa seeɗa ni ñande goo haray feƴƴi. Ko haa seeɗa ni haray feƴƴi. Esiraaɓe maɓɓe ɓen kadi, e geɗalɓe ɓen fow, yamirenɓe ɓe fow, ɓe muñño, ɓe mo kala, e omba gite mum ɗen e noppi muɗum ɗin, hara e yaari e metteende fow maɓɓe ngon, e ko ɓen wadda kon piiji goo on tigi waɗay, hara wonaa faale makko on o woni waɗirde, hara o waɗay woni ɓa haray kan kadi sago makko naa ɗum ɗon, haray waawata wonirde. Hay gooto añaa hoore mum, hay gooto kadi añanaa hoore mum teddungal. E nokku kala no Allah waɗiri goɗɗo, ko non o waawata wonirde. Haray ko ɗum ɗo woni ko wasiyetoɗen ɓe, ɓe ɗuɗɗina e yewtugol yummiraaɓe, ɓe waɗi istighfar kamɓe tigi. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Sifa ɗin piiji mo ɗuɗɗiniiɗi tun, wano Allah wiiri non, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Si on tigi ɗuɗɗinii tun jantagol innde Allah nden, Allah sanzanay mo, ittanay mo seytaane takko makko, o ɓanna mo e moƴƴereeji makko ɗin. Yo Allah waɗan ɗo waɗu en yimɓe jaɓayɓe goonga, gollitira kadi. Amin ya Rabbi. On jaaraama, albarka, Allah ko baraaji. Inchallah. Salamu aleykum. Cheikh, haray meɗen heɗi on nani. Inchallah. Wonaa problème. Eywa. Ɓay ɓe wullitike, mahin ko mi wanndaa ko min feƴƴay. Kono ɓay ɓe wullitike, lande ɗen alaa jaabeede, mahin. Awa, inchallah. Assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe ɗo email kadi en. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, ko min. Eyi, ko onon tigi. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Min miɗo mari ɗo lande ɗiɗi. Landal an aranal ngal ko yewti e darsu mon on. Ko si tawi goɗɗo haray o faala jonnangol mawɓe mum ɓen ni, jonnangal ko jonnangol mawɓe mum ɓen ni, ono mbuuɗi, jonnangol mawɓe mum ɓen muuɗi. Tawa noon hara goɗɗum ɗum hara moodi on tigi hara yiɗa fayda ko on tigi naɓata ko, est-ce que hara si on tigi naɓi tun ɗum noon haray kadi No moƴƴi ka haray ɗon moƴƴa. Gasi, wa billahi tawfiq. Yo Allah waɗu en yimɓe ɓe tawata ɓerɗe ɗen hara ko waajeteeɗe fii Allah ɗe jaɓa. Moodi mooɗon duwaaka salagol fii ɗon waɗande mawɓe mooɗon. Duwaaka. No o ɗaɓɓirta barke makko ɓen non, ko non duwa ɗon ɗaɓɓirde barke mawɓe mooɗon ɓen. Kono ko woni tun, e piiji goo hiɗo ɓay ɗum wondi, ko moodi mooɗon, wonaa yon suuɗuɓe. Parce que ko ɗon erreur ji ɗin woni, buy woni waɗde, naa yon suuɗuɓe. Eyi, ko innugol alaa, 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 kono hara ɓe nanoya iɗa naɓi 300 euro, iɗa naɓi 500 euro. Hara le hiɗo mankira piiji goo ka nder suudu. Eyi, en añanaaɓe 500 euro, en añanaaɓe 300 euro, kono hara hiɗo mankira piiji ka nder suudu. No gasa e oto on ko karango ɗo ɗon ñawlaade coggu carburant, ma assurance on. Oyi, ko ɗum ɗon addata haa tawata hawre ara, hara o tigi annda. Moodi mooɗon añanta on ko neldoton mawɓe mooɗon ɓen kon. No woni noon kadi o añanta ɓe ko ɓe neldata mawɓe maɓɓe ɓen kon. Kono ko woni tun laaɓotire. Mi anndaa si faami. Eyo. Ii, mi faami. Ila faala neldugol. Si tawi noon woni tawata woɓɓe no toon, sago maɓɓe ko eɓe ñoƴƴuɗi fof nde wootere, ɗum noon kadi marsata. Hara eɗen inna gorko yo hulu Allah. Mawɓe meɗen ɓen ka ɓe, no ɓe dankori en noon ka wonnoɗen paykun. Hiɗen hattonjini e maɓɓe. Ka ɓe towni ɗo duuɓi, kamɓe kadi ɓe hattonjini e meɗen. Ɓe waawataa golle leer 8, sifa ko golletee kon, misal wano Europe ga, ɓe waawataa ɗum han kadi. Ko enen waawi ɗum ɗon, ko enen woni sukaaɓe ɓen. Jooni noon ko enen waawata gollugol golle sattuɗe nelda ɓe. Kamɓe feƴƴiino. Hannde kadi ko fowtagol woodani ɓe. Si tawi woni enen kadi ɗen faalaa fowtoyagol. Donc yewtide e makko, holle lan faalaa neldugol biro an ɗo 100 euro. Si tawi noon woni wona e ella, 100 euro, 50 euro, voilà, ɗum ɗon janngo ɓe goo no ini wondema, yo tigi suuɗu, waɗa ɓay, hinaa ko mboɗi ɗo ɗuɗi noon, fii depanugol mawɓe mum. Kono ka feƴƴi 200, 300 euro ɗon, ko mbuuɗi ɗo ɗuɗi noon. Haray ko nokku goo ɗi fokkintinaa e projet goo. Jooni noon, ndaa resta e projet goo alaa ka suudu fii fayɓe mon ɓen maa fii suudu ka wonɗon ɗon taw. Ko mi yiɗi yeƴƴintingol e neeniraaɓe buy ɗo, tawata no wadda ɓe ɗo problème ji hakkunde maɓɓe e moodi maɓɓe fii mbuuɗi. Ɗo ko gorko on lanndete si cippo teppoyaama Konaakiri ko honto naateten. Hinaa dow sonnaajo on. Donc sago makko heɓay ka naaton. Ko en économise haa heɓon ka naaton. Ko ɗum marno ko mbeyta ɗum. Wa billahi tawfiq. Ah, on jaaraama buy. Hay kadi lanndal an ɗimmal ngal, on yaafoto. Naam, ɗo wawi lanndaade. Naam, faddal. Lanndal an ɗimmal ngal ko si tawi ni goɗɗo ni hara ko o gollata ɗon, hara ni ka restaurant ni on tigi gollata, hara ɗen golle ɗon noon, haray ko layɓugol miranji, jooni noon on tigi noon yaha noon ka golle, layɓu, ɓay hara on tigi ari annda tawi ko ɗum layɓugol yehi noon, tawi noon on tigi layɓay toon biiniiji hara beere, no tawa, hara no tawa e ɗum noon, est-ce que no dagii on tigi ko continue ɗen golle uuma ɗum ɗin mbuuɗi ɗon kadi, ɓay si on tigi yehi anndi ko ɗum acciti ɗen, ɗin mbuuɗi ɗon on tigi no dagii ko ñaama ɗi ka, hara ko on tigi warata ɗum noon? Ngal ɗo lanndal yaafoɗen maral ngal fii docteur Wuuri. Awa. Aron seytinaali. Awa, wella albarka buy, on jaaraama. Yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude. Amin. Amin ya Allah. Naam. E haray ko ɓeytugol seeɗa ko Cheikh Mouhammad Saliya maaki ɗo. E haray e ɗo hiɗe wi'a ɗo, naane hari woɓɓe goo lanndike ɗo, ɓe inni kamɓe ɓe okkoray esiraaɓe maɓɓe ɓuri yumma maɓɓe. E haray e buy no saloo, e sabu ko sonnaaɓe ɓen okkorta kon mawɓe muɗum ɓen, wonde ko mawɓe sonnaajo on tigi watta haa gorko on saloo, o wona neɗɗo nerveux jo ɗuma. Ɓe nodda ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓen na wota jooɗoro nii, wota waɗir nii, wota wattitir nii, haray tawe ɓe waɗa piiji ɗi tawata ko piiji ɗi moƴƴinta tun galleeji ɗin. Neeniraaɓe buy ko non wa'i. E woɓɓe e maɓɓe kadi wi'a moodi ma kan ko esiraaɓe, ko neene mum tun okkorta, okkortaa men. An kadi ta okkor neene makko. Ɓe adda ngayguuji sifa ɗum, woɓɓe toon na haɓida hay e esiraawo maɓɓe on, hara ɓe faalaaka yiide yummiraawo on hay no ɓorni ɗuma, no hulɓini haa no feƴƴiti. Haray min ko mi wasiyotoo on ɗoo, wasiyo hoore an, E kala ko tawata hiɗon heɓude feere okkorgol yumma mooɗon, so on okkori esiraaɓe mooɗon kadi, wallahi moodi mon e o jokkay haaju makko o fanka, hara naa yo on okkor yumma mooɗon tun maa ben mon tun hara o yejjiton ɓeeɗa. So on soodanii ɓeeɗa hikka complet Bamako, ɓeeɗa kadi ko arata soodaneeɓe. So on okkorii ɓeeɗa 50 euros, ɓeeɗa kadi ko arata okkoreeɓe, moƴƴoɗon e maɓɓe kamɓe kadi. Haray ɗaɓɓanon ɓe barki. Barki kin doo on tigi si ɗaɓɓanay ɓiɓɓe ɓen, o ɗaɓɓay cenɗe ɗen ɗiɗi kala. Haray ko ɗum ɗo tun wonno ko mi ɓeytata ton ɗen. E on weltanaama fota, inchallahu. Jazakumullahu khair. Eyi, Oustaz, haray ko ɓee ɗoo wonno sakkiti ɓen ga. Haray kamɓe kadi ɓe waɗaari hito. Haray mi sikki en hatta e oɗo, inchallahu, hannde. Gasi. Jooni, eɗen tori subhanahu wa ta'ala on, e yo waɗu nafoore e jonde meɗen nden. E o okkoren aljanna wonal ɗaɓɓeede on. E o hawtindira en, hawtindira en e werde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Amin. Woɓɓe nelɗo landal jooni, kadi ko privé ɗo. E ɓe maaki, haray ko wono ko wonirde ni leyɗeele ɓe portooɓe, haray wono woɓɓe e maɓɓe ko nder, no hoɗidi e yimɓe leydi ndin, e wono ɗi fetji maɓɓe, ɓe adday kadooji, ɓe okkora ɓe. Yalli no daganiiɓe jaɓugol on kado. Yalli no daganiiɓe jaɓugol on kado. Haray ko ɗum ɗo. Jannguɓe men hino inñini e sifa ɗin piiji. Kono noon, fatuwaaji goo hino jonne, ko ɓuri moƴƴude ko wonɓe moggo ɗon ɓen, ko ɓen haa anndi no situation maɓɓe on. Hinaa jooɗiiɗo ka woɗɗi tout. Eyyo. Donc, so tawi ɓe jonniima, haray buy e meɗen no gaa ɓe jonna en kadooji fii fayɓe ɓen ka lekkol, si surtout wano on ndu lewru darino ɗo décembre. Ɓe jonna en kadooji, ko mi yiɗi intingol mawɓe fayɓe ɓen. Yo ɓe ndaaru o bonbon wawɗo wa éponge ɗaatuɗo ni. Si tawi o winndaaki halal, o fof muɗum ko e fay fay e guri kose woni ko moƴƴinira o Haribo. Patron non Haribo ko États-Unis jooɗi, ko kamɓe atti moƴƴingol, o maayi ko neeɓa. Alayhi minallahi ma yastahiq. Kono non, e nder lekkolji ɗin fof muɗum ko ɗum wona senndeteede, ɗum no moƴƴinira ko inne gélatine, gélatine de porc. Haray wata en jaɓu paykoy koy ɓe ñaama ɗum ɗon. Si tawi ɓe jonni en ka lekkolji, si tawi en alaa feere ko bee jaɓen, jaɓen. Si tawi en yalti, ndaaru hawka, naaya paykum maa kun ñaamu ɗum ɗon. Donc, kamɓe, fetji men ɗin ɓe alaa en tawtude. Kamɓe kadi fetji maɓɓe ɗin ko haani ko en accudugol e maɓɓe fetji maɓɓe ɗin. Oyi, kono noon ko hulɓinii ko, ko ari e maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, on jokkoyay laawi ɓen adiiɓe on. Cuɓande e cuɓande ma cogonal, cogonal, hay si ɓe naati ngayka huutooro, onon kadi naaton. Sahaabaaɓe ɓen ɓe lanndii ko homɓe woni ɓen. Est-ce que ko Alyahuuda e Annasaara laawi ɓen ɗon yo Nelaaɗo? Ɓe maaki si tawi naa ɓen ɗon hara ko homɓe? Oyi, donc fetji maɓɓe ɗin neeɓataa hara en ɓurtike ɓe. Sapin de Noël ɓurɗo njanɗude on ko Dubai o yi'aa, leydi Arabu. Oyi, no gasa mi woɗɗitike lanndal ngal, kono non bonbonje ɗen, bonbonje ɗen. Si tawi on alaa feere ko bee jaɓon ɗe, parce que ko enen woni ga. Ko o tigi no ndaarude. Ɓay ka maɓɓe wonɗen. Jaɓo haa moƴƴa, yaha haa nokku hawka, ɓutti. Si tawi ko ɗum ɗum woni ko ɓuttinta. Si tawi non ɗa waawi mo innugol wondema non no an non on jaɓataa, a waɗii ɗum ɗon kadi. No woniri non e hersaali ɓe innugol ɓe men ñaamataa tew kose. Wota o tigi hersu kadi innugol men ñaamataa ɗe bonbonje ɗo, menen ko guri kose ɗe moƴƴiniraa, men duwaaka ñaamugol ɗum ɗo. Mi anndaa si tawi mi jaabike lanndal maɓɓe ngal. Tawi non no woodi ko ɓeyditon ɗo, waawi en ɓeyditande. No, on jaabike lanndal ngal ɗo, alaa huunde ko ɓeyditon ɗo, en sallimmo to woni. Haray, inchallahu, jamaa on fof weltanaama, onon kadi o weltanaama fota. Ɗen toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah won ɗo weltano en, en fof, o hawta en ko aljanna, o waɗana en jondeeji meɗen ɗin, hara ko yaaforɗi en bakkatuuji meɗen e jaɓanɗi en moƴƴi meɗen. Haray min wattana on ɗo ɗen, haray Hajja Ñippi no salmina kala on ɓe heɗaade ɓen ko laawol kisal ga. Haray no weltani onon karamokooɓe ɓen, no du'ani on, no tori Allah yo Allah won ɗo weltano on fof. Haray ko wonno ga hannde ko min Abdullahi Ɓuriya e Mouhammad Aliou Bari e Alpha Oumar Diallo. Haray wondude e Cheikh Mouhammad Saliou. Haray mi wiyani on fof on jaaraama, mi wiyani on fof assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. O woli fi yette Diallo ɓe wole kadi yette Ba, Mouhammad Saliou Ba. Ah, min faalama wattude Diallo sabu yewtere mooɗon nden ɗo no wondi e nafa, mi wolana ɗum, Ustaz. Yo, jazakumullahu khairan. Inchallah. Ila liqa'in qadim. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.